fuɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi makko ɓurɗo ɓurnaɗo windere mo jaɓirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni woodede men e o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde hebla sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so buuɗal yurmede feeri feeñe windere waɗi caafe moni kala ɗuwo ɓatake bindaɗo ene somde ngal buuɗal moni kala janga hen gonka duniya ɓatake men hande faati koye gandal nde tawno kala ñande amde eɗen kewi sifade gandal kamerendo eɗen goni e amde 15 siilo hitande ujunnaji ɗiɗi 17 so ɓatake hande sifima gandal ma sifo rendo hanki kamerendo hande nde tawno rendoji daɗodirta koye feccere ñiwire woni duuɓi 50 dow e duuɓi 50 less sorendi wona temedere wona ñiwire ɗum woni ko wiyete sek ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke eɗen jima eɗen jimto e kala saaha eɗen denta ko ɓuri hewde e dente men ko ɓuri hewde e tindi men ko ɓuri hewde e ko ɗowirten gonka men ko ɓen mawɓe men yaltuɓe aduna taw kadi ko janguɓe gande diineji yanoɓe kadi ha cuɓi haqilantagal rendoji ngam yidde darjinde ɓesguji garoji ɓesguji ɗin garɗi tawi deftene ballifa ɓen mawɓe yawtuɓe duttiɗen e rendoji ngam wattude ɓe tindi kame daari jurnitiɗen gonka men tawɗen ndeke ko kamɓe daɗi en ha oɗo saaha mo gonɗen en keftakiɓe nde tawno woni miijo duniya so tawi hitande ne yalta yimɓe duwo hitande hesere arore yo ɓuranen hitande yawtunde e kala saaha mbiyen yen battunimo wuuri taw eɗen ɓeydi en gustaki enenne koye men so tawi en dente men en dendini rendoji men eɗen poti yurnitade ɓe mawɓe men adinoɓe en ɗo holko saabi ha saaha mo gonɗen ko kamɓe daɗi en to banggue ballifagol defte e holko saabi ha hande kamɓe daɗi en to banggue jangguin e holko saabi ha hande ko kamɓe daɗi en to banggue karallagal nde tawno hanki ɓe mbaɗi emen kinɗe ha moni kala wawa gollade hay so tawi woni ɗum ɗaccama ha laaɓi wattama e ñagunde teppi leñol bonni leñol jomen sembe e jomen doole gurte sakkude juuɗe waɗiranoka ha leñol teppo e ñagunde waɗirano ko ha leñol golla so tawi woni wiyama moni kala yo addu ko ŋarɗini moni kala yaltina ko ŋarɗini ko piren ɗum leƴƴi gonɗi jeese men kono sikki ala o ñalawma hande mo gonɗen eɗen jeeyi e kala saaha dente jeygu heewani ɗo jiiɗen fulɓe gaddi kene ŋarɗina nde tawno ɓe beddi fo haalaɓe ɓe mbaɗe ladde so tawi en duttima e duuɗe men kuɓɓanoɗe ha lewlewndu fayi dow sagataɓe worɓe taari ene jangga qur'anil karim belɗo mo halla ɓen janguinannoɓe eɗen duuɓi ko ɓen de eɗen duuɗe jalti ɓen waliyaɓe koye ɗen duuɗe jalti ɓen huɓɓuɓe pooya ha ndenni yimɓe qur'anil karim
mbete o saha mo gondena eɗen micce haqqillaji men eɗen jogui rendo ngo kebluɗen taw ene mbawi dattade ɓe beele peranen laabi giwene ufno enen kala gonen e leelawal saabu so tawi en tonggui haqqillaji men en mbaɗi ko mawɓe men daɗi en ha hande koɓe golli en gollani ko ñingol baba mayi galle fusi so tawi woni joom galle dondinoɗo dongal mum ñande rooti ngal dongal heddiɓe donki rondade ngal dongal ndeken gandi ko jalol nuskini nguɗo henna ɓesgu enene koye men ko tindaten eɗen daara eɗen mbiya ken taniraɓe kaari en ken rendo kaari en koɗo gande ƴooga kono ha hande en coynaki heftade ɓe tene kamɓe e jamanu mabɓe koɓe pottunoɓe golli enen jamanu men hande en jiiɓe jontideɗen ɓe nana gollana rendo mumen eko tawi ko eko kawri ko sanga enen nde duttiɗe pottitte eɗen manta ɓen mayɓe ɓe eɗen gurtina inɗeli mabɓe eɗen kaala gande mabɓe eɗen mbaɗe haqqillaji men kamɓe ɓerɗe men ha hande kamɓe daɗi en eɗen donki ferde laabi gam faabade koye men haalaka ɓesguji men adi yebbiyaɗo ko gando ene jooɗino nangui hoore en ronki lawol ngol jogori ferde beele wawa feerde tene kadi less muɗum ene jibini doofolle garoje ɓenne kadi ndewi koye felo makko cuwa tawa soynade laabi ɗi baba feeri saka kañumen ne coyno janggo mumen ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke so tawi en duttima to banggue raneɓe wawɓe wonde kala ha yogay leƴƴi ɓaleɓe so tawi ɓe tawi anduɓe mabɓe ne golli ɗum kamɓene soɓe gari ɓe ƴewata ko ɓennude ɗon nde tawno hanki wonno ko laana jordi wiyete kam mokkolotif jaafoɗon ɗo ƴulɓe korete waɗe e laana jordi wonta jeygue waɗeɓe coyi cuurki ɓalewi kuƴum ene yalta e on sappo yimɓe ne joli hen ene doga ene yaaha nde heddiɓe gari bitti tawi ɗum natti yadude jamanu mbatti mujde e maaje ene jaltina ndeelam ene cigga ɗum mbatta ɗum diƴƴe labɗe labtuɗe waɗe e ɗeɗo henna laaɗe jordi ene doga taw jaltinta curki no wano hanki sen teskima laaɗe ndiyam hanki ko wiyete batoje waɗetno ko ƴulɓe wawa taccude maaje ene fero bempeƴƴe ene yaaɓana leydi e leydi hay sene leelima yetto nde ɓe jurniti kan gonka ɓe dutti ɓe ciggi diƴƴe labɗe ceer ɓe mbatti ɗum hande ko wiyete hande gasoil kame essence e diesel ɗo wonno hanki téléviseur mo écran noir blanc ɓe mbatti ɗum hande écran plasma tawne wojji ene yooɗine lakkiti ɗo wonno hanki jooɗade e leydi jagga jamdi muɓɓa yitere mum wotere laarda nde yitere fala hen daaro guel ngam soynade pucci garoji to woɗɗi wonti hande ko longorgal longoɗa kene wona 100 kilométre wonta yeeso ma joni joni jiiya ko arata so tawi hanki wonno ko tuggade sawru ene yaɓɓay kaaƴe ene juway maaje ene yahay ceene ɓe ŋarɗini ɗum ɓe mbatti ɗum diwoje kame laaɗe nde wonata minitaji seeɗa jettoɗa nokkuɗo paaɗa a warñani a tampani a fahani a yeelaki kala ko ene yiilotono e gande duuɓe e kitali wattama duuɓi daɓɓi haqqillaji ɗi perana laabi perana miijoji moni kala wawi enenne kadi koye men sen jiilaki gonka men ka ma en jaaha woɗɓe gara mbiya ha hande ko mawɓe men ɓe ɓurno ɗumen
so en tongi kaɗo haala kala pawiɗen koye jangin men ha tente duɗe meɗen qur'ana ɗeɗo ɗe joguiɗen heewiɗo garɗa e duɗe men tawɗa ɗon temedere suka temeɗiɗi suka ha temedde tati suka so tawi yeehi ha nangue feeñi feeri saare garasuji tawa hen sukaɓe ne cakki juuɗe sa yiɗi ñalla e garase gila nangue fuɗi hangue muta ko kamɓe tan jiyata ɗon jenaneɗa wonde jangguin wodani kalifindi wodani tene kadi ɓe nehaka so tawi noon wiyama ɓeɗo ma jogor yeynade lappipine ɓamtare men so en ndenaki ɗum yakkoto no fewi so tawi en duttima e duuɗe franciyankoje hande taweteɗe e leyɗele meɗen tawaten hen ko sukaɓe lycéen joguiɓe téléphone aji mumen mo jiiɗa hen kala ene naate ɓoggi karalleje ha heeɓi nder ala witto gandal ala witto yañude haqqille mum woni toon tan ko mon coppe am coppe maɗa aɓe kaala gilli aɓe laranate aɓe ballitoro konnguɗi franciyankore taw kadi ko ɓeydude bandiyagal wona moƴƴitinde rendo so tawi ko ɓe jogori ferde laabi min kam mi yiyani so tawi en jiiɗi wallude gonka men ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ko enen tigui darto darde tinde lang wona laamuji men wona woɗɓe giwata nokkuji goɗɗi ko enen tigui hande dente fulɓe e nder whatsapp ɓuuri ujunnaje 6 dental e kala hen dental ene waɗi temedde yimɓe hakkude rewɓe kame worɓe wonɓe leyɗele men ha e wonɓe leyɗele janane so tawi dental kala felliti e nder ñalawma goto ene wawi rendinde ko famɗi ko kala hayso ko temedere ujunere jomumen guitta ɗum cooda hen leɗɗe cafrirɗe cooda hen leecce kame mbajjuji e darabuji cooda hen sakuji maaro cooda hen nebameje cooda hen boîte sardiŋaji jaaha e duuɗe tokose taw kadi ko sukaɓe almuɓe tokosɓe joguiɓe duuɗe mumen ene jogui rewɓe mumen kame sukaɓe mumen ene donki ɗannade jiiɗa yaade goppa ɗe duuɗe ɓe ballite beele ɓen almuɓe ne mbawa jangguinede jangde garɗude beele jomum ene ɗacca finde buuɗal yurmede ɗo feerata ɗo yaade yeloyade beele jomum ne usta ko wiyete sanoyade woni ñagoyade cakkudi so tawi jomum dawi guese arti beele kadi ne usta yiiloyade bottari so jomum arti yiiloyade bottari beele ne usta yeloyade takkusana so jomum arti yeloyade takkusana beele ne usta yeloyade hirande saabu sa ƴeewi almudo o e kala ñalawma omo yeloro hen laabi 5 lawol gadigol ngol o heewi yeloyade ko subaka law ɗo buuɗal yurmede feerani so arti ko janggata ko timmani 50 minutes o hocca fandu makko o wiya sani almudo omo ƴeewa cakkudi so arti wo haccitima wo gayni wo hocca celtol makko kami ɓoggi makko o dawa tenol walla wo dawa guese walla wo dawana jeere walla o yahay boli omo yeloyo kalisaji o wona toon ha wona sanga tisubar so arti o hocca fandu makko o yeloyo gottini almudo o wona toon ha tisubar o yewta no feewi taw kadi 3 heures fuɗɗima nadde o arta ko ɗon o hoccata alluwal makko eɗen gandi 3 heures ko 4 heures 5 heures wo ɓaari ko jangi ko gal timmani waktu haydara o famani o hocca fandu makko kadi o wiya yo burwore en ɗum noon hande en jiiɗa burwora en woni laamu o wona toon ha futuro yona wo arta o joƴƴina ndun fandu o dursito seeɗa biyaɗo ko 30 minutes ngam sanga o hocca fandu makko o yaha omo wiya yo jemwal ngam yidde dañde lacciri
so arti duɗal ngal huɓɓe wo janga seeɗa ko tampude ñalawma kala o foftaki suwat ko nangue wuli jaw suwat ko ɓuɓol ngol heewi suwat ko toɓoli ɗi keewi tugganmaɗo buuɗal yurmede feeñi wo foftinani e nder ñalawma he kala ko suka tokoso omo ñalna dogdognude ɓandu ndu foftaki ngani ndi foftaki musidɓe tedduɓe o so wiyama yo dañ gandal holko jogori rokkoyde rendo janggo woto punten koye men e gonga jurnirtuɗen rendo meɗen so lelima jamma tawat ko tampuɗo ala ko wawi nadde hoore he saabu ala ko jangguina kene wawa nadde nde ɗon hoore ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke so tawi yettima ɗon eɗen gandi jinnaɓe guittal almukon mumen ɓikkon mumen dokka ɓen sernaɓe taw kadi ɓen ngala sembe ngala doole ngala ngalu wawde kadi ñamminde ɓen won ɓesgo ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke dente men ne jaaji dente men ko dowuji kame konguɗi kame yanoji so tawi en jiiɗi hande wurde moƴƴam dental kala gardiɗo ngal dental yo tinno yalta volontaire ma woni baara jagal horal ngal dental so ujunnaje nogas so ujunnaje capannayyi so ujunnaje capanɗe tati so million eɗen gandi ɗen duɗe ɗo keedi beele almuɓe balle sernaɓe balle sukaɓe duto e duɗe ɓe janga jangde hisde beele ɓe mbawa dattade ɓe nanga kadi ɓe janga karallagal beele enen kala mbawen feerde peeñen e nder ndeɗo henna windere so tawi en ƴeewi enen kala yaltuɓe ɗeɗo duuɗe en jalti ha laaɓi en dogui guilay dow hooram e hoore goɗɗo e goɗɗo hay goto men gollortako ko janggueɗen duuɗe duuɓe kitali ɗin tambiɗen ɗi paali eɗen jeelo eɗen kofi eɗen kuufiɗe alluje jorɗe eɗen janga jamma e ñalawma enen kala o ñalawma hande en ɗacci ha laaɓi en jeehi yogay men suuraji ɓoori yogay min winoɓe ko alpha jejjiti yogay min winoɓe ko saria goppi ha laaɓi yogay min fiilanoɓe tafsir hande elle meeɗa tafsirde hay so tawi namdal ari joom ne hula ene hula jabade waɗi noon ko wayri ɗaaliyade ɗaɓɓoyi jawdi aduna tuma nde jangguinaka meccal jangguinako jelari wawdi wonde kala jangguinaɗi bindi jorɗi kosa bawɗi hen wonde kala ɗi franciyankore eɗi diniyankoje kala ko jorɗi kos hay goto men wawa gollade so wona tacce keeri naata e laddeli ma wi elle jomum meeɗa wonde jannguɗo suyama ko jannguɗo hawma holto ngal gandal naati so tawi noon ko ɗeɗo henna gande mbireten koye men ko en anduɓe en punti koye men en punti rendo men en punti ɓesguji men garoji ɓenne kadi teppine ɓeydo eɗena ɓeydo yarude caggal ko ɗum waɗi e kala saaha duttiɗen e ziyaruji eɗen manta jinnaɓe men eɗen manta mamiraɓe men taw enen en donki teppitade waɗi noon ko duɗe ɗe ballaka sernaɓe mawɓe heɓoɓe enveloppe ngaji mawɗi so tawi ne mbaɗa ziyaruji yoɓe tinno haqqillaji mabɓe gona e duuɗe tokose ɗe eɗen jogui sukaɓe hande tokosɓe dariɓe darɗe tinne lang gam yidde jangguinde kala ɗemgal taw kadi duuɗe men qur'ana ne daari natti yidde yelnude almuɓe mumen jiiɗi ko yo almumen peeñ peeray ndeɗo henno windere keptine gande ɓen yo balle to banggue wasiyaji e to banggue wajuyaji e to banggue financièrement woni ngaalu aduna nde tawno en gaari aduna hande kala kaɗa waɗa ko jawdi so jawdi ala haydara ala ko mbawɗa wadde ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke tinnoɗen koren ngaaluji seeɗa mo joguiɗen o balliten ɗeɗo henno duuɗe beele sukaɓe jangguine meccal ɓe jangguine qur'ana ɓe jangguine saria ɓe jangguine hadis ɓe jangguine needi ɓe guitte e booli ɓe guitte e jeelari ɓe gonta e mbadi peewal ɓe janggo eɗen mbawi farnorade ɓe eɗen mbawi wasorade ɓe
buuɗal yurmede so feeri feeñe windere moni kala janga hen gonka musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam